Assalamu aleykum wa rahmatullahi. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge meɗen. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle men WhatsApp haa daande men jogori haa ɗo. On calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontuɗon en Allah moƴƴere. En calminii fof, en njuuriima fof, en ñaagiima duwaaw fof, en neldi duwaaw fof. E so oɗo sahaa heedi, mbiyen haqqillaaji men ene keeda ko wiyetee jolngo miijooji walla mbiyen toɓɓere ngaanuma. Moni kala noon ko dimo e miijo muɗum. Toɓɓere men ngaanuma hannde ko ni sifori, ko suka gorko gooto, omo resondiri e cuddiiɗo makko. Machallah, ɓe ngaldaa kam caɗeele. No Allah waɗata noon, suka debbo o ƴetti reedu, no mbiyen soomi reedu, sowi. Eeyi, Allah waɗi noon ko ñawo ñawto wonaa celluɗo e reedu he. Ene waɗa reedu tan neɗɗo gila ƴetti tan haa jibina taw ene ko ñawo ñawto. Sahaa fof omo yaha safrirdu, suudu safrirdu, so hôpital walla so dispensaire. Omo yaha safroyaade kadi o hokke rendez-vous ji. Cafrirdu ɗi moom so a yehii toon wonaa a yettiima tan a yii docteur ma o. Aɗa yetto tawa yimɓe ne keewi ndaŋa. Eywa, gorko o ne ko dawoowo liggey. E so dawi liggey noon, so sahaa bottaari so yonti ene ñalta, wotto, so wottiima kadi hirndoyo. E a waɗi haa waɗi ñalawma gooto suka debbo o ñande heen omo jogii rendez-vous hôpital. O fini subaka, gorko o fini subaka dawi, kanko ne o fini o dawi. Ko kamɓe ɗiɗo tan wayno ngondi ni. Hay so ko suudu ɓe luwi walla so galle ɓe koɗi. E jinnaaɓe suka debbo o noon ko e wuro he ngoni. E jinnaaɓe muɗum e banndiraaɓe muɗum fof ne e wuro he. Suka debbo o nden yehi to safrirdu to, ñande heen no Allah waɗata rango on e juuti, o leeli yiide docteur makko. Nde o gaynoto yiide docteur makko tawata taw hankadi ne e tisbaar are yonde. Nde o yi'i docteur makko noon, o arti hankadi ne ɗo, hankadi ne o anndi waktu caggingol bottaari e ɓenni. Kadi omo tampi ñanden haa ko ɗon waawi haadde. O wi yo lelo seeɗa, so foftima seeɗa, o ƴeewa ummaade so omo waawi sagginde. O leli ndeke ɗoyngol feru mo, mo ɗaani. Haa gorko o arti, tawi omo leli findini mo, wi mo, "A yehi no hôpital?" O wi, "Mi yehi hôpital ko jooni jooni ngartumi mboɗo, ko enen njettudi." O wi, "Aɗa ɗaani, mbiya ko enen njettudi." O wi, "Mi yetti tan de, mbimi yo mi lelo seeɗa, mi ɗaano, mi lelo seeɗa, mi fofto taw noon mboɗo tampi hannde haa ko ɗon waawi haadde. Rango no juuti, jonde nde juuti, mbimi mi fofto seeɗa, so mi foftima mi ndeke ɗoyngol feerorima kam, mi ɗanorima." Gorko o wi bottaari, o wi bottaari kay hannde vraiment mi sagginaani. O wi a sagginaani? O wi alaa, mi sagginaani. Nde ngartumi nde, ko jooni jooni ngartumi. Kadi mboɗo tampi. Ɓe ndewndiri e haala he tan e yeeso raɓɓidde, raɓɓiɗinaade. Ɓe ndewndiri e haala he tan haa gorko o fii debbo o. O fii mo piggal ɓurtungal no feewi. Debbo o rondi bagage muɗum faati galle baamum. Nden ari galle baamum haalani jinnaaɓe muɗum ɓe. Te ene tampi e piggal he. Ɓe ndondi ɗum, ɓe nawi ɗum hôpital. E to reweteno fof ɓe tawi, no fiiri mo ni piggal ngal ene battine makko. Sabu haa ko wonno e nder reedu makko ni, sen njiɗi mbiyen saami. Ɓinngel gonnongel e reedu ngel saami. Eyo, ɓe nawi mo toon, ɓe cafri mo haa o dañi jam, o arti. O arti galle baam makko. Nden o arti galle baam makko noon, gorko o noon e gasa taw nde woni hôpital nde, sahaa fof ene ara toon salminde kam, ene ara salminde. Jooni noon nden o arti, o dañi jam. Baabiraaɗo o wi ma o hoota suudu makko, kanko debbo o. O wi kanko o hootaani hannde, o hootaani janngo. Oɗo gorko tampini mo. O heɓaani e muɗum jam, e ko bone o ɓuri de heɓde e muɗum. E kadi ruttiima kadi ene fiya mo kadi. Nde dilli fof tan fiya mo, nde dilli fof fiya mo. Ɗum o natti waawde muñde, kanko muñño o natti waawde muñde. Baabiraaɗo o happi ko ñaamata mo, wi ma o hoota toon. O hocci bagage makko, ɓe cikki ko toon o faati, o faati galle kaaw makko. Kaaw makko ene ɗoon e wuro he, ene jogii galle muɗum, o fayi galle kaaw makko to. O yetti, o haalani kaaw makko haala ka no yaari gila fuɗɗi haa ɗo yaarata ɗo. Kaawiraaɗo o wi jooɗo ɗo, haa neɗɗo tawma ɗo. Ewa, Waɗi balɗe ɗiɗi, baabiraaɗo o sikki mataw ko koɗo suudu makko, o hootani suudu makko. A waɗi ñalawma gooto, gorko ari ɗoon, wiyede ko salminde mo. Baabiraaɗo wi kanko e gila hecci hanki o ummiima ɗo heen, nana wii mo yo hoot suudu makko, o artaani toon, o wi alaa, o artaani toon. Baabiraaɗo rewi naamndan noon haa nani wonde ko galle kaawiraaɗo to o woni. Waɗe kaawiraaɗo o nelaaɗo, wi ɓiyam garɗo toon o, mbaɗa feere o hoota suudu makko, walla so ɗum alaa ko dañƴa heen fof, a wiyata a tinaani. E kaawiraaɗo o noon wi kanum kam e ɓernde muɗum, haalnaani ɗum baabiraaɗo, kono noon e ɓernde muɗum ɓiɗɗo o, baaɗiraaɗo o fiɓaani nawrude ɗum to gorko to, te kanum ko ɗoon galle ɗo, ko ɗoon o wonata. Jooni noon, banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, kaawiraaɗo o wi e holno waddata e baabiraaɗo? Baabiraaɗo wi ko force ɓiɗɗo o ko ma hoota suudu muɗum to. Ɓiɗɗo o noon wi kanum ko hootaani suudu to hannde, so hootaani suudu to janngo. Ene jarani ɗum so tawi kaawiraaɗo o yaltini mo galle o, ene jarani mo yahde o faya nder ladde to heɓi fof o wonoya. Ɗo noon kanko kaawiraaɗo, baabiraaɗo happi wi ko ma ɓiɗɗo o hoota suudu muɗum. Ɓiɗɗo o wi kanum ko hootaani hannde, hootaani janngo. So tawi kaawiraaɗo no waawi mooftude ɗum ɗoon, yo mooftu ɗum ɗoon. So tawi waawaa mooftude ɗum, koko yaltata ene yaha, ene naata e ladde to yiɗi fof. So yiɗi ma yo yaha nder ladde. Jooni noon, banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, kaawiraaɗo wi mbate nangtoto e baaɗum o tan, hay so baabiraaɗo o ari, o wiya ɗum naatata galle makko, galle ko kanko jeyi, naatata galle makko, memata baaɗi ko. Walla alaa, o nanngata junngo baaɗiraaɗo ɗo, o nawtana baamum, kanko o waasa naatde hakkunde ɓiɗɗo e baamum. Walla alaa, o woppat ɓiɗɗo o tan yaha, so yehi, so yiɗi yo faa nder ladde. Jooni, banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, ko kaawiraaɗo o naamndi holno waɗata. E naamndal meɗen gonngal ngal ko mbate gorko so tawi o resi debbo. Debbo o hay so ene selli, e so tawi dañaani sagginde bottaari, mbate omo foti fiide mo walla o fotaani fiide mo? O ko baaba, ko maayɗo heege. E so ɗum alaa, debbo so tawi o yehi ko wayno hôpital safroyaade, o sellaani walla o dañi haaju goɗɗo, mbate kanko omo anndi o sagginaani bottaari, omo anndi gorko o haqqille muɗum koko yowe bottaari, mbate o fotaano noddude gorko o gila artaani, o wi ɗum nganndaa koye min ko hôpital ngonmi haa jooni, mi ummaaki hôpital, mi sagginaani bottaari. So tawi aɗa ara fewjan en bottaari walla alaa, mbate debbo o so tawi o waɗiino noon ɓuratno fewde walla alaa? E baabiraaɗo, mbate ɓiɗɗo so tawi hokki ɗum gorko, gorko o fewnaani, hay so yonnaani, mbate kanko omo foti haɓɓude heen tan wonde ngal ɗo dewgal debbo o ko toon tan wonata, mbate ɗum ko waawde ɓesngu mum walla alaa wonaa waawde ɓesngu mum? Walla baabiraaɗo e kaawiraaɗo, hole maɓɓe ɓurɗo tiiɗde e ɓiɗɗo, tawi ko kaawiraaɗo o wone goonga, hole maɓɓe ɓurɗo tiiɗde e ɓiɗɗo? Njaafoɗon so tawi won ko weñe haala he, wonaa ɗum wonno sago meɗen. So tawi won ko feewi en, ko ta Allah to, Allah ko peewɗo peewnoowo, yo hollu en laawol peewal, o rewna en heen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗacco nakke, njaafoɗon, on njaaraama, o jooɗi ɓi juutde seeɗa.